Alhamdulillahi rabbil alamin kadi alhamdulillahi rabbil alamin yettode wodani Allah en garti e yewtere men yowitinde e gando Allah e jiyaɗo Allah biyeteɗo ceerno Ahmed Diack mo ganduɗa kañum guinnirɗen ɓurdi men 2020 o walla mbiya hamme haadi moƴƴo Allah waɗata jikkuji makko haaltede ko ha jikkuji ñambe kono kala ne nanɗa moƴƴo Allah andu jikku makko e jikku sallallahu alaihi wasallam ko gotum wonata en kaali no yewtere men arwaniri mbeɗa ceerno Ahmed Diack ko daraniɗo Qur'anul Karim noon ne kay nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko daraniɗo Qur'anul Karim en kaali hanki mbeɗa ceerno Ahmed Diack ko kaare siro nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kay ɓuuri wonde kaare siro ɗi fof ko jikkuji nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yewtere men hande koye sujet baɗɗo important mawdou baɗɗo fayida jiɗɗen addude hande e ceerno Ahmed Diack sifa mo nandi e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam sifa mo ganduɗa kadi ko on sifa tagraɗen Allah subhanahu wa ta'ala wi wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni wallahi min tagirani yimɓeɓe e jinneji so wona ɓe ndewami Allah subhanahu wa ta'ala wi yettodi wodani Allah kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam en jangi to burdi zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min warami wallahi kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ina daratuno jamma omo waɗa nafilaji fadde no darɗe juutirtani ha koyɗe ɓuuta yummina Aisha wiyamo so nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam an ko tambinta hoore ma an Allah wiyamo liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhara an ka jafaɗo sallallahu an ko lulani ko defal an ko mbaɗɗa fof ni weeli Allah nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jaabi mbimo afala akunu abdan shakura wallahi mata min nanne mi wonta jiyaɗo Allah jettowo nema Allah sallallahu alaihi wasallam ngal ɗo dewal Allah ceerno Ahmed Diack Allah rokku ɗumen hen dokkal keerigal e bawɗi Allah gila ko law almuɓe men nden jomum so jang Qur'an hay ko juulata heewani ma anda almuɓe joni noon joni samar seeɗa kono ɓe nden ɓe kam nananoɗa ni a dañi janggo Qur'an de kono a dañani kam dewowo Allah a dañani dewowo Allah ceerno Ahmed Diack Allah ne wurtimo e ko wiite dabal Allah ko rewirde Allah darɗe e rewirde Allah hoorde Allah ne wurtinoma hen ndeysan kan ceerno Ahmed Diack ko Allah ne waɗno ko jiɗɗo dewal Allah ko jiɗɗo dewowo Allah sa woni soko o yi aɗa rewa Allah o yiɗete noon Allah waɗimo ndeysan min ɓe dañatno musidɓe aroɓe galle ɓe mbaɗa toon balɗe tati ɓe balɗe nayyi ɓe yontere sahaji ɓe ha lewru gona e galle he mais sa hooti tan nafatno ma taw wonirno e galle he no fewiri so hooti tan o noddama sehilma Ahmad wat ko moƴƴo ko dewowo Allah ni o wayi ni o wayi ni o wayi ni o wayi kala nde gonɗa dewal taw yiɗata walla gonɗa gummotoɗo jamma tan 3 heures jamma 4 heures jamma gummoɗa ɗum ne weelima minin de Allah de ko seedi ko min batti haqqillaji ko min meeɗa yi ceerno Ahmed Diack 4 heures jamma omo leeli omo ɗaani ha min jiyani hayso min wi o ɗaani 4 heures ummoto hayso 2 heures jamma ɗaani sa min ƴewata ha 2 heures jamma kono 4 heures kanko ummoto Allah mi rokkirnomo noon ummo o rewa Allah guil 4 heures noon e noon hawo juula salatu o wirde wasifa makko noon e noon ha weeta o ƴetta deftere makko kamil omo jangga Qur'ana ha 9 heures en jiya ummo ke o darɗe makko feññangue so waɗi darɗe makko feññangue ha o gasni o faata e janngingol amin minen o janngini min ha 1h30 o yaha o lela o 1h o yaha o lela o fofto ha tusbar 2 heures o ummo o juula o wiya min gari gaddi alluji mon min mi jangga 2 heures 3 heures mamo jangga 3 heures 4 heures noon min jangguiranno minen min gon minen ɗiɗɓe tan min jangga 2 heures ha 3 heures e yeeso makko tan jotto mbiɗa jangga
3 heures 4 heures mamu janga so pari o hirnda o ƴeewoya ko dañi jomen defte en mbi neɗɗo yooɗani omo yiya sona e nokkuji ɗiɗi yambagi lil insani alla yura sona e nokkuji ɗiɗi o yiye omo waɗa ko ganduɗa ene addanamo dawal Allah moƴƴere baraji ina naftamo lima aadihi wonande ruttorde makko woni darga walla aw dirhaman li ma'ashihi walla o daña mi liggo hawa daña fadde ko wawi wurde Ceerno Ahmad Dia koye ɗiɗo nokku tan jiita e bawɗe Allah omon rewa Allah walla omon liggo fadde no wurti ni Allah waɗi e bawɗe Allah neɗɗo mo Allah newnani wawde rewde Allah alifan nuska والعبادة والخلوة طفلا والله صلى الله عليه وسلم ووي دوي الله gila mo famɗi gila ko law non mbiyete gila ko law wa hakada nujaba billahi labaɓe ɓe ko noon de mbaɗa gila law nani no moƴƴi kanko nalaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam en mbi gila ko law gila o yaha garu hira o anda ko kewi o nulaka o yiyani Jibril o andani ko yahate omo yewana Allah gila ko law wa hakada nujaba labaɓe fof sa ƴeema to ko noon ɓe Ceerno Ahmad Dia noon Allah waɗɗo gila ko law Allah ne wurtimo e rewde Allah gila ko law Allah ne wurtimo e rewnude Allah Ahmad Dia on baldi e galle salatu yoni a ɗanima juulani ala wona Ahmad Dia balɗa ala o balde wala kam ko goɗɗo balduɗa kanko son baldi hay soko koɗɗo o yiiɗa findina anno waɗat o yaha ɗo finnoya Adama o wulla e Adama comme jom min o findinami o wulla e am an koɗo nana gula awde haalde awde finni hen wax bo yagg dafa ko gondo al ishar takfi liman akal junju doyna borom xel alde sen noon waɗatno somin dañi woni hoɓɓe o wi wawa fuggude ɗumen joni minen somo fuggami ko dooli kuti ɓurawe ommi o woni so yimoɗa o tan mi umoto oto o ɗum fuggu dooli ngume dow koɗo hersata e wawa heɗo ummani jogui sehilaɓi goto ndi salo ari galle on toon mbaɗi yontere o ari hoɗi ɗom ceerno galle bamba ni weeli ne ñaame ne yawe metti hen toɗɗo way ɗon dagani lemadir gunas hay goɗɗo an taksala kono ko neɗɗo mo ganduɗa ko jiɗɗo dawal Allah noon Allah waɗimo ndeysan Ceerno Ahmad Dia